Yewtere mon Boowal Ganni e tonngoode hannde nde ari ruttanaade en kadi ko faati e taarik. Nde wonnoo yewtere nde ina etoo memde banngeeji ɗi fof. To faati e taarik noon, hannde eɗen nduttoo e lefol laamu deeniyankooɓe, hay so tawii won laamuuji ngadiiɓe. Waɗi noon ko heewɓe ne cikka deeniyankooɓe alaa ko ngolli e moƴƴere. Waɗi noon ko e nder purge taarik, fawaade e mbelamma walla fawaade e waasde anndude, heewɓe ina cikki laamu deeniyankooɓe alaa fof ko feewndi, kono noon ko yimɓe ɓe ngannduɗaa ɓe ko fitina haɓannooɓe e koye men, foolannooɓe laamu ndool ndoolaagu tan wonnoo, taarik wi ɗum ko alaa. Laamu deeniyankooɓe kay ko laamu njuɓɓungu, laamu cañiingu, kono kadi ko laamu caabiingu haa nde almamaaɓe ngari, tawi njuɓɓudi ina woodi. Hay so tawii laamu fof so taanni jibinat ko goɗɗum. Deeniyankooɓe noon, laamu maɓɓe kadi heewɓe ne cikka ko ɓe seɓɓe. Alaa, deeniyankooɓe ko ɓe fulɓe. Heddotoo noon ko semmbe laamu ngu e konu mum. Tawde kay e on sahaa ko waaw koɗa wonnoo e nder aduna o, ko jamaanu aduna o tolninoo ɗoon, naamndinoo ɗum. Ko ɗum saabi ko seɓɓe ngonnoo jaagorɗe, ko kañum taari ɓeen ɗoon fulɓe yettaaɓe Ba, fiiletenooɓe lefol laamu deeniyankooɓe. So yimɓe kaalii deeniyankooɓe noon, heewi fuɗɗoreede ko Koli Tengella. Koli Tengella ko ɓii Tengella, Tengella o ko ɓii Geɗal, Geɗal o ko ɓii Liigi, Liigi ko ɓii Heeɗelde, Heeɗelde ko ɓii Ilo, Ilo ko ɓii Yaladi, Yaladi ko ɓii Jaaje, Saadige, Saŋre, Boɗawal, Maakam. Ko kanko tigi addi ngol ɗo lefol laamu deeniyankooɓe. Ko kanko kadi liɓi laamuuji keewɗi ɗe o tawnoo fuɗɗoraade laamu Tooro hedde 1537. Sabu baa makko, Tengella Geɗal Heeɗelde nde warate ko hedde 1512. Caggal mum, nde o fuɗɗii ƴoƴtude, haa o heɓi cagataagal, o yehi haa to ngannduɗaa to ko kañum woni Gine, to wiyetee Bajaar. Ko gartol makko noon e to o rewnoo fof battini e ko faati e ngonka deeniyankooɓe e njuɓɓudi laamu. Ina gasa ni taw hay njuɓɓudi laamu makko woni ko lelngo ngo ko ƴetta e nder ɗiin ɗoon nokkuuji to o yaanoo. Kono e kala ko waawi heen wonde, kanko Koli Tengella, walla mbiyen lefol laamu deeniyankooɓe laamiimo, te kadi woodi ko golli ko heewi e nder Fuuta. Holko saabi noon eɓe mbiya deeniyankooɓe? Miijooji keewɗi njaltii heen, ɗiɗi ɓuri lollude. E nder ɗeen ɗiɗi ɓurɗe lollude, ko miijo hollingo wonge nde Koli Tengella feri caggal warngo bammum e 1512, feri o fayi ko to wiyetee Bajaar, ɗum koye nder diiwaan Fuuta Jalon, so tawi ko hannde koye nder leydi Gine. E on sahaa noon, omo joginoo konu. Wiyaama e nder leydi Gine o ñiiɓnoo ko nokku ina wiyee Deeni. Ɓeen ɗoon njaari ko oon ɗoon Deeni waɗi haa kala goɗɗo ɗoon wiyee Deeniyanke, so ɓe keewi wiyee Deeniyankooɓe. Ngol lefol eggi toon, arti haa gaay. Woɗɓe mbii alaa, ko lappol makko kay e kootol, kanko Koli Tengella e konu makko, ngam heɓtoyde e yoftanaade baam makko baranooɗo e 1512. Lappol makko kootol, nde o ari haa leydi Senegaal, o rewi ɗo wiyetee Barñi, o tawi ɗoon beeli inniraaɗe Deeni, taw ɗiin beeli jeeɗiɗi inniraaɗe Deeni, ina tawee heen Deeni Birom Ndaw. Eɗen taw ɗum e miijooji Ceerno Mamoudou Dia, taw ɗiin miijooji ne ƴettiti ɗum deftere jubbannde e taarik Fuuta Tooro nde Njaay Saydu Amadou. Ɗo ɓe tuɗɗinnoo e ɗiin ɗoon beeli, weendu Deeni Birom Ndaw ko e majji jeyaa. Kamɓe ɓeen ɗoon tuɗɗinde ɓe ɗeen ɗoon beeli biyeteeɗe Deeni, ɓeen ne kadi mbii ko nde ɓe ummii ɗoon, ɓe keɓɓitii kadi semmbe kese, ɓe ɓeyda e semmbe mbo ɓe njoginoo o, ɗum ɗoon jibinoyi Deeniyankooɓe, woni kamɓe yaaduɓe Koli. Ɗum fof e waade noon, tawde hannde en ngaraani haalde nguurndam Koli Tengella, ngarɗen ko haalde tan hol golle lefol laamu deeniyankooɓe golli. Ina moƴƴi ngannden ko kamɓe ngootoɗini Fuuta. Ina moƴƴi ngannden ko kamɓe ɓeydi keeri Fuuta, mawnini ɗum. Ina moƴƴi ngannden ko kamɓe ñiɓi ɗemngal ngal haa waawi laataade, ɗemngal Pulaar ngal. Ina moƴƴi ngannden kadi ga e hirnaange ɓe njeyaa e laamuuji ɓurɗi mawnude, gadiiɗi haa hannde dartaade laamuuji goɗɗi mawɗi. Waaɓe no Mustapha Boolel ni kolliri wonde ko adii garaangal maɓɓe, Fuuta o yaajaana, o haaɗno tan ko Tooro e taariindi mum, hay so tawii oon ɗoon Tooro yahiina haa dow Haayre Law. Ina wiyee ko caggal garaangal maɓɓe, ɓe keɓti nokkuuji goɗɗi gonnooɗi e njiimaandi laamuuji goɗɗi, fof ɓe tafti ɗum, ɓe mbatti ɗum laamu ngootu. Kono noon, ɓe, ngam hormo, won laamuuji tokoosi walla ɗi ɓe tawnoo, caggal nde ɓe mbatti fédération o fof, ɓe inniri ɗum Fuuta. E oon sahaa, laamu fof ɓe ngoppiti ɗum e lefol mum, kono kadi nokku fof ɓe ngoppiri ɗum no wiyetee janngo e jam, ɗum jibinoyi province uji. Wadde hannde hay ko mbiten ko ƴele Fuuta, eɗen mbaawi wiyde ko ɓuri ko en heewde ko kamɓe taƴirnoo ɗum noon to bannge njuɓɓudi laamuuji maɓɓe. Kamɓe deeniyankooɓe wadde gaagaa ɗum ni ko kamɓe inni Fuuta. Sabu en kaalii inɗe Fuuta holno ngardi, inni ɗum e ko taarik holliri en ko e Koli Tengella. E no taarik addiri, won miijo hollirngo heen ko Koli Tengella inni Fuuta. Ɓe heen mbii o inniri ɗum ko neene makko no wiyee Fuuta Ngay. Woɗɓe mbii alaa, o inniri ɗum ko soldat makko biyeteeɗo Fuuta, jaanooɗo yiilaade nokku ɗo ɓe potata hoɗde, haa ari tawi ɗoon nokku o weltiiɗo. Ngoon miijo ne waawi kadi waasde jaɓaade, tawde Koli fernunoo ɗum ko ngam faggitoyaade doole arde yoftanaade warngo bammum, wadde wiyetaake omo majjunoo oon ɗoon nokku, kono noon ina gasa waawde jaɓeede ko kanko inniti oon ɗoon nokku. Ɗum fof e waade noon, kamɓe deeniyankooɓe, en paamii ɓe njuɓɓini Fuuta to bannge laamu. Ɓe mbaɗii ɗum kadi lefol keertingol. Ɓe caliima kadi yawe, kono kadi ɓe ndokki ɗum njuɓɓudi, kono kadi ɓe ndokki taariindi maɓɓe ngoodnoondi oon sahaa e dow ko wiyetee royaume, hollirde wonde goodal ngal no woodi pawingal e semmbe. Hay so tawii laamuuji so njehii haa taannii, so ndontinii tan, ɗum no waawi jibinde goɗɗum, sabu ronooɓe lefol laamu keewat, so ɓe keewii no waawi ɓe luurdu, so ɓe luurdii pecce hakkunde maɓɓe ɗe, woɓɓe ne mbaawi wambaade heen ngam fusde ɗiin ɗoon laamuuji. Ɗum ni saabii nde yehi nde haa woɗɗoyi, kamɓe deeniyankooɓe, ɓe mbatti hankadi waɗdude coalition e woɗɓe, moni fof ina etoo daranaade bammum, hay so tawii lefol ngol ko gootol ngol wonnoo, ɓe potaani fooɗondirde, mbatti fooɗondirde. So pooɗondiral arii, addat peccoor, so peccoor arii, fitinaaji ngarat. Sonno ko wonaano ɗum kay, Sammba Gelaajo Jeeji felɓondirta e kanko Buubu Muusa hedde 1637, 38 haa 39 to wolde Bilbasi. Ko adii ɗum ni, eɗen mbaawi wiyde taw pelɓondiri goɗɗe nder nderi mbaɗi, kono ɗum ɗo fof ko battane mawnugol laamu yehi kadi haa taanni. Kamɓe deeniyankooɓe noon, lefol maɓɓe wiyetee ko Satige. Satige noon won hollirɓe helmere nde wonaa Pulaar. Ko Sale Tige woni gardiiɗo laawol e ɗemngal Malinka walla Mandinka, no heen miijooji ngaddori. Gaagaa tan ƴelde ɓe Fuuta e feccude ɗum, yuɓɓinde ɗum to bannge won laamuuji. Ɓe njaltini kadi laamuuji ɗi ngannduɗaa ɗi pawenoo adan ko e dontondiral tugnaade e duuɓi ko adii nde ina wayloyoo caggal mum ɗum. Ɓeen ɗoon ardiiɓe ɗiin ɗoon laamuuji, won limɓe heen 25, kono won limɓe haa 28.